بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أفضل الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبجب اتدوبة إذا يت الله تبارك وتعالى دعنا دننا صلى الله عليه وسلم كم بفو إيم ببنغور مبنين إذن دنينغ الصحابة مبنين تردن الله تبارك وتعالى يو الله أمهسم بكسال دومينغل يو الله تبارك وتعالى هورين دين إن إغولي جمؤي كفيبون ديرينو بغولير نونن كادو دينا يو الله تبارك وتعالى يوتن بي ويافو بي وودا ورد مبك الجنة جتوو دي وحوتي دين إمبك جنغو كدير الجنة جتون وندو ديو أدو النباجو تدو دو محمد صلى الله عليه وسلم يوتر من دين بإذن الله عز وجل ko yiloto nde faade e tobbere himmunde e nder gurdan neddo on hiden innitirande as-sabatu 'ala ad-din tabitu gol e kaado diina Allahu tabaaraku wa ta'ala no gelorden non musibe julbe teddube e balde sedaaje ko feeddo hari hiden e dow lewru dewal hari hiden e dow ekkitande molanaande ko dum woni horugul ndudo leru sumaye wondude e darana gol dido nafilaji wondude e dido sadakaaji ittetedi wondude e jokkere en dammaaji ko wonno e mudum tawhide wuri hide yiltundira e dido nyaldi dabbugol o do jemma mo Allah tabaaraku ta'ala wi laylatul qadr khairum min alf shahr o do jemma laylatul qadr himu mudika Allahu tabaaraku ta'ala ko buri rewgol mo kanko Allah e der lebbi wulure haray non karmo ko bembe makay ndudo lewru sumaye ko lewru ekkitordu dewal ko lewru woowi nordu no neddo battorta ka Allah tabaaraku ta'ala o beyda wakkilare o beyda renare o ekkito dum o tabite dum e der dedo dido nyalde di o wonno horude fiyo o waawu gollitirgol ɗum ɓaawo nduɗo lewru sumaye ko ɗum Allahu tabaraka wa ta'ala wi en ya ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyamu kama kutiba ala alladina min qablikum la'allakum tattaqun ey kono yo gomɗinɓe gonɗi farlama e dow moɗon horugol nduɗo lewru sumaye wano farlira noon e ɓen additinoɓe on belajo on hulay Allahu tabaraka wa ta'ala karma koɓɓe ɓe maaki belajo on hulay Allah e nyaldi arweede din baawu nduudo lewru ko seedin tinta wonde ekkitande monden de kelduno e der lewru sumaye farlanu num e dow modon harayno musibe julbe teddube wowtinagol dum waawa dum tabitay dum yangano dum tampa fi dum haray ko dum woni moddere bunde mawnude ko Allahu tabaaraku ta'ala yedi ko jiyaado ka hore leedi do Allah anduɗo en on Allah anduɗo fiyaake men on Allah anduɗo ko handiduɗen kon e muɗum e ko nafata en kon o banginani en ka deftere makko teddunde wonde ala ko jiyaɗo tampanta ala ko jiyaɗo kurkanto ka aduna makko ko nafata mo ha hewtingal ɗo dewal Allah subhanahu wa ta'ala wi qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un yetobe Muhammad wonde ko galdo bural Allahu tabaaraku ta'ala e dabbugo ndedo yurmende makko ko dum do buri moddude e ko be yanganto kon ko dum do buri haanude e ko jiyaado mantanto kon ko dum do buri haanude e ko jiyaado bungirta o tampana ka hore leedi Allahu huwa khairu mimma yajma'un dum no buri moddude dendangal ko be mobata kon ka hore leedi sitay woni en fami dum do en anday wonde o do rewgol Allah subhanahu wa ta'ala e jaka wona hunde yawitetende fi mudum o do rewgol Allah subhanahu wa ta'ala wona hunde wadetende e wagutu goga e wagutu go wona e hun wona hunde wadetende e sa'i acce e sa'i jigo bal neddo on ko yo tabitu e ndedo hunde o duumo e mayre ha nyande o rutti ka Allah subhanahu wa ta'ala wana Allah hulliri ennim ka surata Al Imran
الذي يا أيها الذين آمنوا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون هيك أن يقوم دين به هلري الله تبارك وتعالى جوما من أهانا نهلي ريد وتأما يديس ونهارك أنجب لني بمو كانك الله سبحانه وتعالى hakku de dido didi nyande dido farillaaji farlete e hore jiyaado on o fuddo de do dewe taw ko o duumido e de do dewe taw ko reeni do e ko Allah tabaaraku ta'ala hadi makon ko toppitaniido ko Allah subhanahu wa ta'ala yamiri makon hakku de don e timmoy gollajal makongal fi yo rutto yo ko Allah subhanahu wa ta'ala ko o yidaado ko o yarlaado ko o yaafaado fiyaake mawnudo no hakku de do ko dum wi'ete fiyake ndarndagol o do jiyaado yalli himo gongi e ko nodditi kon faade mudum hiden nanira dum karmo ko ben no inni al ibtila hiden nanira dum karmo ko ben hibe wi'a en dum al fitna hiden nanira dum karmo ko ben hibe wi'a al imtihan ko dum woni ndarndagol jiyaado ko dum woni pesugol jiyaado fi andugol yalli himo gongi e ko nodditi kon e kaado diina ka o gonga e ndeydo noddi tande makko won Allah subhanahu wa ta'ala yutir en non ka suratul ankabut allawi ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna alkadibin allawi esikku be do yimbe wonde men accitirebe ni tawdi tum be nodditi ke wonde ko be gomdimbi Allahu tabaaraku wa ta'ala tawdi tum be nodditi ke wonde ko be julbe tawdi tum be nodditi ke wonde hibe jokki odo sunna annabiyyo muhammad sallallahu alayhi wa sallam tawdi tum be nodditi ke wonde ko be gomdimbi Allahu tabaaraku wa ta'ala be sikku min akireebe ni harame ndarndaaki be sikku min tertoreebe ni harame jarribaaki be sikku min tertoreebe ni harame ndaraali e ko be woni muudum allawi o waye wala qad fatanna alladhina min qablihim gondi men dandino ke ben additino bebe fala ya'lamanna allahu alladhina sadaqu kuma alla ndarndo on hawo anda ko hombe woni gongube ben e ko nodditi kon e mudum wala ya'lamanna alkadhibin kuma o ndarndo on hawo anda ko hombe woni gonga e kon ko be nodditi faade mudum musube julbe teddube sen ari e ndedo yowtere en tawayi fi neddanke hinu yurmi en tawayi hakkunde jiyaado e jooma makko yurmende molanande no do e hinu do Allahu tabaarak wa ta'ala tawdo on ko o ala kulli shay'in qadir e hinu do Allah tabaarak wa ta'ala hibbindiro wa kala ko hibbundirta e hinu do kanko Allah tabaarak wa ta'ala hawrindinaydo kala ko hawrundirta e hinu do Allah tabaarak wa ta'ala andudo ma anjiyaadon neddanke odo fi qararati nafsik kander wonki hummada himu andi ko yiduda himu andi ko anyuda himu andi ko welatama himu andi ko mettatama odo Allah o wi o ndarndotoma odo Allah o wi o jarribotoma odo Allah o wi o essayete ndarugol si tay woni hida gonge ko wonda ko imudu si tawno nafi yo en junnu harawa ku tonno yajuno modja en yiltitotono e dido moftamaji di Allah subhanahu wa ta'ala yowti en ndaren ko hundum Allah jarri bornobe ndaren baytibe jarribama ko hundum wonno sakkitorde mabbe wobbe Allah jarri buri be dole wa qalu man ashaddu minna quwwa wobbe Allah jarri buri be gande wobbe Allah jarri buri be nyenyal wobbe Allah jarri buri be lamateriji kono be do fu fandi e mabbe dadunobe on jarrabu yum Allahu tabaaraku ta'ala jarribornobe enen kadi yalli en gaynanay ndedo hunde de Allah tabaaraku ta'ala fodi en wondo jarribore en do yo jettitude musibe julbe teddube haray dum do ko hunde hanunde fotunde aninde neddo juldo haray non jarrabu yeji Allahu tabaaraku ta'ala din ndarndande makko de on darndoto maden wota habbor sengo ka boneji tum no wodi buy e meden hibe yeggita ma walla be faya ma harabe anda wonde sitay woni nanama Allah o jarriboto neddo o ndarndoto neddo harabe habbitun wonde no gasa ko fi shirku wonde no gasa ko fi bid'a
wonde no gasa ko fi dido geddi yarugol madum fi mugol e ko nandi tata dido geddi wonadi wadede ka hore leedi tawa wonadi don tun bal hayka golleji muddi gollata Allahu tabaaraku wa ta'ala on darndotoma e der din don golleji ko du wadi sandari yimbe ben won Allah tabaaraku wa ta'ala holliri enni moftammaaji fejjunodi din ha hewti ka wonden do hande en taway noni jarrabiyeji Allah tabaaraku wa ta'ala din ko noniji didi ko jarribolgol yimbe ben shahwuji mabbe din e jarribolgol yimbe ben ukkitugol jibayeji ka der diina fandi non dadube e dido den didi no wodi wobbe hebube gotun tun dun don non hinu yoni no wodi wobbe jarrabiye on tiida ha tawbe hawtindire didi do kala hibe jarriba ka der diina ukkitugol jibayeji der ton hibe jarribora ka gurdam mabbe nde o do shahaw mabbe nde kido wonki mabbe folata be faade ko Allah tabaaraku wa ta'ala hadi o harmini kon haray non dun do kadi ko hunde nde jantotako si en daari dido feddeji feddeji wurdi wuriduden tun hande e mudum wono fedde wi'etende shi'a wono fedde wi'etende mu'tazila wono fedde wi'etende al-murji'a wono fedde wi'etende al-qadariyya wono fedde wi'etende al-qur'aniyya wono fedde wi'etende al-ahmadiyya e ko nandi tata non e feddeji feddeji kontu haronka yimbe arbe tawi ko Allah subhanahu wa ta'ala woni ko be fala walakin fandugol gandal mabbe gal e angal jabugol mabbe jebbilanagol ndedo deftere Allah e odo sunna nilado sallallahu alayhi wa sallam e downo salafus salih famir nonon kado dina dun do nadi be yobe wonu gollaybe be golla ha be tampa be sonjo tawbe ala mujjere kon ko be woni yangade wadi ko be wopondirbe e lawol gol Allah tabaaraku ta'ala dabbiri be gol ko be wopondirbe e ko nelaado sallallahu alayhi wa sallam noddi kon faade mudum ko be wopondirbe ka faamuji mabbe kaado diina en e beedo jangana kuube o do annabaajo teddube sahabaajo sahabaabe nelaado sallallahu alayhi wa sallam no be faamir nonon kaado diina haray dun don kadi fo daanaatugol e mudum sakko wagutu men on ya ha fe'ita ronkin hubindade de do yotere meden sitay woni e wiibe do no jarriba wono be do shi'a be hande jarribora hudugol be do sahabaabe nelaado sallallahu alayhi wa sallam e be nguli nelaado sallallahu alayhi wa sallam wono be do yimbe khawariji yankobe jarribora rufugol jiije e yaltugol e hore lamatiriji e wadugol pankareji e hore ndido leedi wono be do wobbe go jarribora e kaado diina yettugol dewe ukkita e kaado diina ko tawata nelaado sallallahu alayhi wa sallam noddali dum yettugol piiji bid'aaji ukkita e kaado diina ko tawata be landano ka fi mudum bal hibe acci ko be hanuno ko wadde haqiqatan be ari be yetti dolle go be rondi hore mabbe ko tawata wona Allah rondi be den wona nelaado sallallahu alayhi wa sallam rondi be den dum si andari dum do atawa hinu yurmi wono yurmiri non kadi buyi e meden tawbe be wawali hangude dido wonkiji mabbe tawbe be wawali jogitaade dido shahwuji mabbe ha o do aduna kadi yoli be kambe kadi be naati e fawnyagol pankareji be ala yejjitaade sitay woni no harmi masino dagi be naati e fawnyagol dido bakkatuji be ala yejjitaade be andita wonde dum do ko windete dum e dow mabbe be hasboye be landite fi dum do yawmal qiyama nelaado sallallahu alayhi wa sallam be seerali hibe rentineno fiidi do fitinaaji be seerali hibe rentineno fiidi do albalaawuji mawdi nelaado sallallahu alayhi wa sallam be maka ma taraktu ba'di fitnatan adarra 'ala ar-rijali min an-nisaa e hadith go hadith mu abi sa'id al-khudri filli o maki nelaado sallallahu alayhi wa sallam makuno inna ad-dunya hulwatun khadira wa inna allaha mustakhlifukum fiha fayanzura kayfa ta'malun fattaqud dunya wattaqun nisa fa inna awwala fitnati bani isra'ila kanat fi an-nisa nilaadu sallallahu alayhi wa sallam biseralhi bi rentinayno yidido fitnaji nilaadu rentinay odo aduna e shahawuji odo aduna e belenduruji odo aduna e tuuyoji dido wonkiji mada nilaadu sallallahu alayhi wa sallam ma ka hangedido wonkiji mum
jogite dido tuyoji mum e rene e odo aduna e rene e odo weli foti e odo aduna e rene e ko wi'ete kom bedo sonnabe nilaadu sallallahu alayhi wa sallam be maki mi accali hay hunde fitna burdo hulbinade e do moftiyan den ha hewti fitna bedo sonnabe ko tawata dun do hande hino yoli bibbe julbe buy musibe julbe teddube sabu darugol odo aduna e weli foti e ko woni ko ngender odo aduna be hawkaka do diina mabbe be rabbindino e dedo dewe Allahu tabaaraku wa ta'ala balbe wona yimbe duumotobe dido shahawuji be wona himbe duumotobe e yeddugol Allahu tabaaraku wa ta'ala haray jiyaado yo reeno o rento o hadito o jokka ko Allah tabaaraku wa ta'ala yamirimo kon o doppito faade e piiji daganiidi modin o reeno e dido piiji di Allahu tabaaraku wa ta'ala harmini e do makko harano sidde yowtude fiidiide o fitnaaji sidde yowtude fiidiido jarrabuyeeji fi sidde yowtude fiideedo darndande ya Allahu tabaaraku wa ta'ala darndoto jiyaado haray ko yoga e ko ko sappiden do do yo yowtere men den timmitu hatta sappo den ko laawi hondi neddo rewata fi yo waawu dadugol e dido fitnaaji fi yo waawu dadugol e dido pankareeji fi yo waawu dadugol e dedo darndande en yi Allah tabaaraku wa ta'ala yowti en wonde o darndino ke ben additinobe en nyande wo e nyande hide jangude ko honno fir'auna e yolirano nyande wo e nyande hide jangude ko honno bedo aadin koobe halkirano nyande wo e nyande hide jangude ko honno bedo samudan koobe halkirano e moftammaaji moftannamaaji moftammaaji hide yeggite fi hore meden enen kadi Allah tabaaraku wa ta'ala no jarribi en hande ka o jarribaake en la shakka musibe julbe teddube wuri hatu jina e wolugol goto kala no andani hore mudum ittiri ko wakili ko hande goto kala hino renani hore mudum haka odo aduna hulbini hande goto kala no renani hore mudum haka dido fitnaaji mauni hande goto kala no renani hore mudum haka dido albalauji maudi mauni hande katawata neddanke haninu hande ka o yeletono haraw alano e hore dido leedi sakko wurida en guudo jamaano gondanda horema yaani shahawuji din hino fejjiti bankareji din hino duudi bid'aaji e shirkuji din hino saaki e hore yimbe ben a wi'ata ndedo deftere Allah e o do sunnani laado sallallahu alayhi wa sallam no jangede do mabbe kun fi wata en juutin lawol aranongol fi yo neddo dadu e dido fitinaaji ko yo neddo on o eto ha o humo e ndedo deftere Allahu tabaaraku wa ta'ala Allah subhanahu wa ta'ala wi wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'uhu wattaqu la'allakum turhamun Allah subhanahu wa ta'ala wi inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwamu wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran kabira haray musibe julbe teddube lawol aranol fi yoneddo hisuka Allahu tabaaraku wa ta'ala fi neddo hiso edido fitinaaji wondi yilaade e fe makko o jettite tawa ko o yaafaado yarlaado yidaado kalla subhanahu wa ta'ala eto humuda e ndedo deftere Allah tabaaraku wa ta'ala huma be ngure maada den e ndedo deftere Allah subhanahu wa ta'ala kundo ni huma gol ndedo deftere ko wakkila gol taho waawa jangugol ndedo deftere Allah no de tippuri non eto janga ndedo deftere Allah jangin selludo wakkilo hunjo e ndedo deftere Allah embere kala ko Allah newnamma hunjagol ndedo deftere sitay a hunjike juzuaji yogaji sitawi woni a hunjike deftere nende fo mayre hala haray ala ko foti e maada si atabiti e dode wal Allah tabaaraku wa ta'ala arewi mu ashir kanalimo haray mi jeya e ko wattanten hilla e ndedo deftere etagol wakkilo waawa firtugol ma'anaaji ndedo deftere ko woni andinagol o do tafsir no jeya e ko wi'ete ko humagol e ndedo deftere Allah wakkilagol nyintina wada ndedo deftere tinturgal on tigi kala ko tawata o do qur'aana hino yamirma etuda wona e mudum kala ko o do qur'aana rentima e mudum etuda woddituda faade dum dum haray non Allah subhanahu wa ta'ala holli en e o do aya mo attiden jangude o wi ndedo deftere nde min tippini ko deftere wadande barki
jokke nde deftere jogi to don de ulun Allahu tabaaraku ta'ala si on wadi dum wonnuka Allah tabaaraku ta'ala cippina yurmende makko den e modon Allah wi wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'uhu wattaqu la'allakum turhamun no jeya e laawi di neddo haani daranade ka gurdam makko fi yo o daduka Allahu tabaaraku ta'ala no jeya e laawi di haanuda dartanade fi ya adadu dido fitnaaji wondi yilaade hakkunde leedi e kambo hande e tagol maada tabita e o do sunnanelaado sallallahu alayhi wa sallam hare ko dum woni etagol andino dedo hadithaje de nelaado sallallahu alayhi wa sallam acciri en hadisaje yowtaydi fi kongudi nelaado sallallahu alayhi wa sallam hadisaje yowtaydi fi kude nelaado sallallahu alayhi wa alihi wa sallam hadisaje yowtaydi fi jikkuji nelaado sallallahu alayhi wa sallam etuda andinuda dum rewira dum Allahu tabaaraku ta'ala nyintina odo annabaajo teddudo wono Allah tabaaraku ta'ala dabbirma dum non ka deftere makko ko wi dum qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah yetube Muhammad sitay woni be yidi Allahu tabaaraku ta'ala yobe jokke am Muhammadu Allah tabaaraku ta'ala yidey be kanko kadi haray sitay woni da faala yo Allah yide o yarloma o weltorama o yafanoma o nannoye aljannaji din e jakaya waduni lado sallallahu alayhi wa sallam nyintinirgal maada wota ardin hay e goto wota ardin kongol hay e goto madum kugal hay e gotal e do kongol e kugal nelado sallallahu alayhi wa sallam musibe julbe ko himbe buy jarri bora hande hibe nati ka do dina hibe golla golleji ko be yamira e ko be yamiraka sitay woni be faljitama yobe accu dum do ko bid'ani yobe accu dum do nelado sallallahu alayhi wa sallam wadali dum do o yamirali dum do tawbe hajaka balbe hattali dum be jogiti be do yamiraybe be dido piji rentina be lundagol nelado sallallahu alayhi wa sallam hibe jogiti be do ko be do woni aybe mabbe ben hande ka der dina kala ko be do wi yo wade wota dum wade kala ko be do wi yo acce ko dum don tigi wadete ka der dina haray dum don musibe julbe teddube wonanta neddo malore ta Allahu tabaaraku ta'ala haray no jiya ilaawi di neddo gasata jogitaade o watta na fondo e mudum o fiba fu wonki makko kin e mudum wonde wadata ka e kaado dina Allahu tabaaraku ta'ala si wona konko sahaba be nelaado sallallahu alayhi wa sallam jangi e jungodo annabaajo teddudo haray julbe ben e yeddondiral duuda e jokkugonde do deftere Allah tabaaraku ta'ala jogitonde yeddondiral duudira non e jangugol de do hadisaaje nelaado sallallahu alayhi wa sallam hayzi tay woni en hebi e der yani e dido duubi andadi sakkitorun do yimbe yaltube wi'etebe qur'ani yankobe yeddube o do sunnanelaado sallallahu alayhi wa sallam be sali o do sunnanelaado sallallahu alayhi wa sallam be wi kambe be rewirta Allah ko wi'ete kon hadith be rewiri Allah wonde do deftere makko wi'etede alquran ko dum indi be qur'ani yankobe haray non dewal mabbe ngal ko dewal ustingal wadi ka do dina ka wawata yawde bawo o do sunnanelaado sallallahu alayhi wa sallam wa kadhalika in jarribu rama yimbe jokkube dido feddeji wono feddeji shi'a e ko nandi tataybe do araybe kala hadithe muaddandabe kala ko dallinorandabe ka do dina immorde sunnanelaado sallallahu alayhi wa sallam be wiya de ko hadithaje fenade ni de ko hadithaje de banu umayya fenani on ni ka der dina de ko hadithaje de kari e kari en feni ukki ka der dina haray dum do wona ko rewirte Allah tabaaraku ta'ala be do kadi hinu duudi modja dum do kadi ko jarrabu yego yallahu tabaaraku ta'ala yaltimbe mudum Allah danda be natali ben natugol e sifadin dum piji haray tobbere tammere den ko wonden kon e mudum nyentingol be do sahabaabe nelaado sallallahu alayhi wa sallam eto famira kaado dina no be do sahabaabe famiri non kaado dina haray dum do kadi no yaltina neddo e bonollaaji molanaadi ka der dina haray wobbe kadi ko do be ukki hibe jabi o do qur'an hibe jabi o do sunna nelaado sallallahu alayhi wa sallam wonde ko rewirte do Allah
hono si tawi woni ɓe janggi oɗo Qur'an ma ɗum ɓe janggi ɗeɗo hadisaji nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe firtirayde e none no ɓe falira noon ɓe firtirayde e none no yaadiri noon e beleɗe wonkiji maɓɓe ɗin ɓe ronka taskade ɓe darta ko honno sahabaɓe nelaɗon sallallahu alayhi wa sallam famirno ka ɗo dina ɓe wiyeteɓe as-salafu as-salih haray noon Allah tabaraka wa ta'ala yetike en ka Qur'an wonde wa'ugol meɗen no sahabaɓe nelaɗon sallallahu alayhi wa sallam wa'uno noon haray ɗum no tindini e heɓugol meɗen yarluye makko kanko Allah tabaraka wa ta'ala wano Allah wiri en fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw bal Allah tabaraka wa ta'ala kambi kala neɗɗo famuɗo kaɗo dina tawa nano ɓen ɗon famirno noon kaɗo dina o woni e firtirgol ndeɗo deftere Allah e oɗo sunna nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam tawa nano ɓen ɗon famirno noon Allah tabaraka wa ta'ala wi wa man yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi' ghayra sabili almu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira haray musibɓe julɓe tedduɓe e toɗen tabiten e ɗiɗo ko ɗum woni rewirgol Allah ndeɗo deftere rewire Allah oɗo sunna nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam e to fama kaɗo dina no salafu salih famirno noon kaɗo dina toɓɓere men sakkitorde nden fi yani e laawi ɗi reweten ɗin fi en hewtuka Allahu tabaraka wa ta'ala hara ko en hisuɓe ko en daɗuɓe ɗiɗo fitinaji ko duumagol e ɗiɗo golleji moƴƴi musibɓe julɓe tedduɓe wono nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam makirani en e hadith badiru bil a'mali fitanan ka qita'i layli almudlim yusbihu arrajulu mu'mina wa yumsi kafira wa yumsi mu'mina wa yusbihu kafira yabi'u dinahu bi aradin min ad-dunya hare musibɓe julɓe tedduɓe neɗɗo kala ka o woni yo wattan hilla e hoore makko o yiya ko o raɓɓidiniɗo ka Allah tabaraka wa ta'ala o duumo e ɗiɗo golleji moƴƴi e yino suuma e feƴƴiri ɗo ni ñanden hande jeego juldadu ari nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam no holli en mo hoori suumaye o jokkintiniɗon balɗe jeego e nder nduɗo lewru juldadu haray himo wa'i wasi tawi o hoori aduna makko on fof haray no wona ɗo tun kadi hatti horugol alkamisa e tenen horugol balɗe tati e nder lewru kala e ko nandi tata e ɗiɗo golleji moƴƴi wowtinagol juulugol jemma haɗa ɗum ɗo taƴali ɓawo nduɗo lewru suumaye wowtinagol ittugol sadaka wowtinagol nafkugol jawle muɗum wowtinagol jokkere enɗammaji e ko nandi tata e ɗum ɗo haray ɗum ko ɗaɓɓira ɗum jiyaɗo musibɓe julɓe tedduɓe haray ɗum no jeeya duumagol e golleji moƴƴi ɗin haray ɗum no jeeya e ko tabintinta neɗɗo danda mo ɗiɗo fitinaji bi idnillahi azza wa jalla haray toɓɓere sakkitorde nden ko hebbinorgol du'a fi yo Allahu tabaraka wa ta'ala fewne o tabintine kaɗo dina wono Allah tabaraka wa ta'ala holliri en ni wa ida sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i ida da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun haray hebbinortoragol Allah tabaraka wa ta'ala yo Allah tabintine kaɗo dina hebbinora toragol Allah yo Allah dande ɗiɗo fitinaji wonɗi yilade hakkude leydi e kambo haray noon en toromo kanko Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah dando en ɗiɗo fitinaji o tabintine en e kaɗo dina iɗen toromo kanko subhanahu wa ta'ala yo arsiku en gollirgol ndeɗo deftere darano oɗo sunnanelaɗo sallallahu alayhi wa sallam o arsika en famugol kaɗo dina no sahabaɓe nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam famirno noon kaɗo dina إذن إن يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته